ndox maa ngi nii nag. macha allah macha allah macha allah. instant yii moom nice good fine baal yi am na ndox installation pompe baa ngi nii laay kaay fayal ma pompe bi fii gis nga ko ndiyam ari nana walwalta machallah hawre kadi leydi moƴƴiri e nangue sasoɓe joni noon heddi tan ko pompe solaire o daro o waɗa fayida e nder bu am doole ko sabba ko hono ndemaka hande kay bu nekk loolu la am eɗen mbawi woytade hunde foof ha heddi en ngala ko ñamɗen walla en karani walla en koltani walla saabu daɗɗuɗi ɓamtare la base du développement c'est l'agriculture daɗɗuɗi ɓamtare ko ndema en nani ndema kisnaka tawde ɓurno wawde wonnude ndemaji ko aynaɓe hande o galle o waɗama kala sal o hawri leydi ndi kadi ko moƴƴiri allah kadi kadi ko moƴƴam an kadi heddi tan ko jibini sababu ndox maa ngi nii nag waɗani en hunde fof waɗani en hunde fof instant yii moom nice good fine baal yi am na ndox installation pompe baa ngi nii laay kaay fayal ma pompe bi fii sinno pulaar no joguino helmere ɓurde wiide a jarama hutoroɗen nden kono noon mbiyeten tan ko o jarama kadi allah yi golle makko enenne kadi en jii golle makko pompe solaire omo wawno so arti ɗanngal goto men fof o roɓa ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi ha million ni goto men fof o waɗa ɗum e poche mum kono ɗon e ɗon e nder majal tawa kalis o gasi par ce que so tawi hunde ina nokke watte fayake gasat ndema noon koko wuurda d' ailleurs so tawi eɗen teski hakkude gurdam e nguura daɗɗude helmere nde ko wotere daɗɗude helmere nde ko wuurde donc ko nguura wurnata kalis wurnata kewɗa ɗum ko fof a wawa joɗade tan mbaɗa e lahal yimɓe fana ñama ala koma wattu ko rema ndox maa ngi nii nag gila e gawri mum maaru mum instant yii moom nice good fine baal yi am na ndox kono so tawi installation ɗum aɗa pompe baa ngi jogui nii e kala kaay ñallal fayal ma pompe bi fii walla e guesa ma gis nga ko ana wuuri non noon wuurni en o walli en feere no eɗen guurda heddi ko ndiri men sababu mbarñen machallah beltima hen no feewi no feewi gila e wonɓe ɗon ha eɓe gonani ɗon e kala to ndurmajinaji wawi wonde walla futtake wawi wonde hande weltima e ngal ɗo baɗal payudingal ndiyam ko kañum woni gorodi gurdam ndiyam woni gorodi gurdam arde e nde ɗo ladde asa ɗon woynu yaltina ndiyam ha ɓaɗo yimɓe so a softat tan ndiyam walwalta machallah ɗon so tawi jomumen liggaki ndema ka ha galle o fof ha hawri e sifaji liƴƴi bawɗi wonde fof vraiment so tawi wawa haalde kañumene ɓuurore hakkillam nde walla e gandam nde min jiilan noon tan hankadi enen heddi ko enteranama lawol ndox maa ngi nii nag fodde hande nde ndewe instant yii moom nice good fine baal yi am na ndox installation pompe baa ngi nii laay kaay fayal ma darogal ɓamtare yo won e galle mama yo guure ɗe fof ñembu ko waɗa ɗo ko wona tumnorgal dendagal kadi anduɓe pompe wonɓe solaire ɗon e wuuro he ha e wonɓe banggueji goɗɗi allah ni walli en hande enen fof koddi par ce que enen fof sen bini eɗen kalda eɗen pamodira e barke whatsapp e barke gandal sincuɓe ɗum ɗo ɓe donc wat hande kumpa iwi colɗe taaƴi wiyata noon ko mami paasa mi yaha ndurmaji waddu e baɗɗu e ndurmaji naaɓe non ɗum jarani a jooɗoto e portable ma tan kaala ko jiɗɗa haalde ko dendagal ɗo ɓiɗɗo ndurmaji naajo woni e windere nde so tawi ene jeeya e galle mama len walla neldama lefol ngol ma heɗo ma nan ma faam ko yiɗa haalede ko yiɗa haalede ko ummogol yimti sarɗi